ayo sakiraɓam worɓe rewɓe onon jooɗi ɓoɗon keeɗi kibaruji meɗen lesuudu meɗen faso kibaru kori on mbaali e jaam kori jaam Allah waali to mbalɗon hannden en tawa ɗum ono alal jeɗɗi lewru meɗen ɗiɗa ɓurdu hitande ujunaaje ɗiɗi e noga e goho le leydi meɗen burkina faso le suudu meɗen faso kibaru ka hannde suudu meɗen faso kibaru wari fa waɗno ɗon yewtere meɗen mbowɗen wadde wiyetende pinal burkinaɓe en paami pinal burkinaɓe ɗum e yewtere ɗum wonone mbowɗen wadde le suudu faso kibaru ka fa pindinen ɓiɓɓe leydi meɗen tawaɓe le burkina faso e yasin burkina faso fou fa kamɓen du keɓa andita ɗum won ko wonno waɗle leydi meɗen burkina faso moyen en wonno golloɓe ɗo no golleji ɗin so lamɗo jaaɓi ɗum laatake sababu hannden yewtere pinal burkinaɓe en gaɗanno ɗum on ɗo waldere entité coalition jaam joɗɗinande leydi meɗen burkina faso laatinde fa joni kawrital baale ummine dari kamdu so lamɗo jaaɓi fa waɗa dalil no ɓiɓɓe leydi meɗen burkina faso kawrirta fa jooɗo mbadda hakkude muɗumen fa jaam e gurdam lobbam fa joni ɗon e jonde lobbere heɓele leydi meɗen burkina faso so lamɗo jaaɓi en paami coalition jaam noon yo waldere ummine darine ko watta jonka lebbi ɓe naati ɗon le nokkuji meɗen kewɗe leydi meɗen burkina faso yiɗi mbiyen tan les région ji jeegom ndu wonno koɓe keɓi ɓe jeeyi ɓe mbaddoyi ɗum wonno e suudu baba ɓe mbaddoyi rewɓe worɓe mawɓe e sukaɓe hooreɓe diine e hooreɓe fa joni ɗon laamu fina taba fa ɓe ndaara ɗum wonno ko wawi laata ko ɗon no sababuji tiɗormaji muɗumen ɗum wonno fa joni ko wawi laatagol ɗon no dabareji sababuji tiɗormaji ɗin so lamɗo jaaɓi ndele ɗum ɗon so lamɗo jaaɓi fa keɓen gaɗin ɗum fa keɓen du faamu majjum fa wooɗa min garan so lamɗo jaaɓi min jewtida e hoorejo coalition jatim entité de elhaji moussa cisse laatiɗo fa joni ɗum wonno daraniɗo sanne gurdam lobbaɓe tawde fa joni du no watta fatayede jaam warti leydi meɗen burkina faso elhaji moussa cisse du min kaldan e makko ko haɓɓodi sababuji waɗede coalition jaam o ko haɓɓodi fa joni du noyi wonno kamɓe du no ɓe golliri ɗum wonno le lebbi ɗiɗi ɗi ɓe daari kamɓe do ɓe naata le leydi meɗen burkina faso ɗum won koɓe keɓe ɓe gaɗi ɗum won ko heddi e tawde fa joni ɗo ɗum wonno kamɓe du koɓe pendi wadde yeeso majjum so lamɗo jaaɓi ɗum wonno ko elhaji moussa cisse foti haalande en so lamɗo jaaɓi le yewtere meɗen pinal burkinaɓe le yewtere nden fa joni du en keɓan hettinanade hooreɓe ɗiɗo kandu fa joni du tokkuɓe elhaji moussa cisse ko haɓɓodi ɗo no elhaji rugga belko hoorejo ɗo no waldere entité rrve ɗum no waldere men jarkote réseau ruggaɓe ɗum kamɓe du en keɓan famude kanko on du ele walde ɗo no ko woni ɗum won kanko du ko wawi wiide en dow majjum no golleji ɗi jaari en jewtan ɗon fa joni jewtiden ɗe sakki meɗen goto Souaybou Diallo kamdu yo hooreji ɗo no waldere anditirtede fa joni du tabital e andal ɗo no modi baɓe sahel kandu so lamɗo jaaɓi waran hollita en ni wonon gollal ngal yaari kamdu e miilo muɗum ɗum won ko ɓeydanta suudu baba so lamɗo jaaɓi en paami du le ɗon ana heewi yimɓe hewɓe kamɓen du tawaɓe le ngal kawrtal kamɓe du en tefan famude yimɓe ƴurɓe ɗo noon tattiji muɗum e gaari nokkuji meɗen nayyi fou yiɗiɓe jonka lokoje meɗen nayyi fou min tefan lamdade goto goto muɗum en kamɓe du kolla en haqqilloji noyi wonnon jiiɗo no golleji coalition jaam e ɗum won kamɓe du koye ɓeydanta so lamɗo jaaɓi ko nande tinninoje fa tawede jaam warte leydi meɗen burkina faso dawno coalition jaam noddiri jaam ni so lamɗo jaaɓi ɗum won ko suudu meɗen faso kibaru hannden muuyi waɗande on onon sakiraɓe rewɓe worɓe wowɓe heɗagol ɗon no kibaru jaam so lamɗo jaaɓi bisimilla moɗon kuri a ñalle e jaam alaji basuñallah no ñalliɗon toon alhamdulillah gasi Allah ɓeydi jaam a yewti ndelle arande fou yimɓe hettiniɓe suudu faso kibaru na jiiɗi andita soni wiyama elhaji moussa cisse muy wonno elhaji moussa cisse bon elhaji moussa cisse jelgoji ka tiiɗa anditinde sabu toon ko andi elhaji moussa issa alqali non men anditirde kono ley janggoɓe arabia ɓe nde tawi moussa cisse ni na andi jati eyyi ko ɓuuri hewde ley fulɓe e dow golle ɗen le ɗum won ko mbawɗo wiide golle elhaji moussa cisse golle arande fof ko golli ligue mondial islamique kam laatimi représentant muɗum Niger mi jooɗi toon duuɓi nogay caggal ɗum warti burkina ɗo no waɗi joni duuɓi sappo mbiɗa heddiɗo fa hande mbiɗa gollide mabɓe jati ko watta duuɓi capantati caggal ɗum ɗo min garoy min daari ɓe mbi si bamma waɗnima saha pilɗa gaɗa jiiba min gaɗi créé association de bienfaisance rahma ɗum ko ley burkina ɗo jiiya kanu miɗen gollida e araɓe jati wadde misidaji ulli en wallitinde talka en ley golleji kewɗi nafoji yimɓe so wi yimɓe fof alislam wona alislam fof no woni ley ɗon heɓa fayida majjum to ayo ndele ɗe mbawi wiide ɗon no caggal ko limtira ɗum fou saabu kulle ko limtira ɗum kulle jihoje no gurdam ɓiɓɓe adama en kam du watta fata e yaara yesso no yimɓe kamɓe no jiitorto kamɓe ɓiɓɓe leydi hannden o du en paami leydi meɗen burkina faso wartiri mon fou ana ummi ara darna waɗa haddi ko wawi wadde e ley ɗon o gaɗi ɗum wonno e waldere entité ɗo no coalition jaam e arande fou noyi wonno no coalition o waɗira bo walde ɗen yimɓe fuɗɗuɓe nde miiliɓe nde fof
min e rugga belko so anndaɗo so eɓe diallo kam to jogui walde ko feeti e walde ɗumen e modi baɓe ay min joɗɗino min pille mbi noy min gadda heɓa jaam warta sahel minen ko haala sahel tan min kalanno min miilake ɗum fa ɓooyi donc ɓe mbi caggal Burkina fu ɗo jogui probléme fof e jaajina ay Allah waɗi ɗo min jaajini ɗum min gaɗi talki amen min ballini saabu neɗɗo watta hunde hande humpita e laamu min kolliti laamu min keɓɓi ballitade e jomumani min keɓi minen ɗon komin joguino e juuɗe amen laamu ɗo wi men nokku fof ko mankani men kamin kula jamɗe to Allah waɗi ɗo wonko min ƴami hokki men fa woki ɗum komin ɗen gollira sabu heɓde yiltolo e Burkina fof sabu minen ka komin ganno budget amen yiltade hanka doori jibo warde nokkuye ɗo fof dago milaga e noga e jeenayyi ɗum do propre minen andino fayite jibaji amen ka noon Allah walli no min ganno min ballini fof laamu wi ɗum payi haajanno wi hay tomin kaaja fof no wawi ɗowtirde men sécurité e haalande gouverneur e wonɓe toon ɓe jakkito men koynana men laabi ɗi fof so waɗi ɗo ɓe koyni to inchallah miɗen jettaɓe kamɓe dow ɗon ayi woɗi ndelle coalition jaam o waɗama o warrama ɗum ɗon haasi onon ɓuuri andude ko laati sababu waɗede coalition on ɗum wonno ko laati sababu ni ano gorruɗe no tampirɗe sabu yimɓe no goni no ballita en donc enen de ɗen kaani wallitinde koye men mbi si goɗɗo no yiggani mi anda caggal ma fof andu loota yeeso ɗon yimɓe hewɓe ne jiiɗi wallude mais sana enen wiyeteɓe enen gaɗi ɗum ɓe sana ummoɗen ardoɓe saabu hande ne andi Burkina ɗo fuu hande bonde wiye fulɓe gaɗi nde en deƴƴini ko ɓooydu eɗen deƴƴini yalla ɗum hantoto ɗum hantoto famin tawi wallay ɗum ɓeydo weeti fof donc min jiiɗi min kaldi tila e ummoɗen de nodden no mbawɗen noddude fof wara wallita en so en gaɗi noon ni wiyama no keɓen laawol jalten e majjum jeeto ay ɗum won waddi ɗum ayo caggal ko coalition jaam joƴƴina e leydi men e Burkina Faso gadu on daari on cuɓaki ɗon on nokkuje ɗo miiluɗon nokkuji ɗe kay so on jeeyi fuu himɓe ne jiiɗi hettinanade on sabde won wakkati goɗɗo neɗɗo kandu ne yiiɗi goɗɗo wara fa nantana ɗum seeɗa kal e aɗa wawi haalande min seeɗa yoga e nokkuje ɗe jaaɗon baka ko hande ɗum wala arande nde min puɗɗuno miilo ngon fof doori min mbiɗo min gaɗanno ɗum kanon yimɓe ngari mbi ɓaawo ni jibo toon ɗum fuɗi ley Burkina ɗo min puɗɗiro jibo jonka min noddi yimɓe sahel kawto jibo min joɗɗokede min yewtide e maɓɓe addu ñalawma kurɗo dow noye waɗi de ɗum heeɓi en noye gattinde keɓen safari majjum wayde min tilno e jibo fof min daari wuro Fada sabu Fada to kam ɗo no jibo worri ni no worri tiiɗ Allah on woni toon sanne min jeeyi Fada ɗo komin kalno jibo ɗum ni min kaali kaɗon hunde wotere ɓeyta toon ɗum VDP en ngala jibo donc haala muɓɓen bo haalama me fota honno Fada ni sabu fota arbinda en no woodi kelbo en donc aɓe fof ɗum naati ay ɗum ɗumen kaali kalno ɗo walla yimɓe fuu no kettiɗi emin tilno toon jonka fof min jeeyi Waygiya janno Waygiya ɗo presque hono ɗum men kaali mais tawide yimɓe fuu no kettiɗi ko haalde ɗum ɗo no weeli ɗumen hono o keɗino ɗum ni kanon hunde so wona Allah foti ko wata wadde hay nde min dilluno Waygiya min jeeyi Deedugu ɗo min gaɗi hono noon min garti Kaya ay min jeeyi Boobo hay sakitangal gonɗen ɗo Wagadugu ɗo sakiti fadde meɗen natugol e déclaration hono so jeeyi ley guure toon moy en fof wonno ɓurɓe noddede ngara ley kawtal ngal bo wuro ngon fadde amen yaade ɗum fof min nelan yimɓe woɓɓe jandaro e ko tubako ɓe mbiyata point focal ɗon yimɓe ɓe haala muɓɓe nanete no woodi ɗon modi baɓe no woodi laamu fina tawa no woodi ɗon rewɓe no woodi association ji no woodi sukaɓe jokolɓe e sukaɓe rewɓe hanka fayi goto yoppatake miilaɗo no wawi haalam nane fof fo noddete joɗne nden ɗe won hawritete jaati e haqiqa du e no mbirɗa ni fadde moɗon wadde jonde nde miɗo miila on jooɗake won etti seeɗa on daari ko yimɓe ɓe mbiyata ɗo nole nokkuye to jaaɗo ɗon
ɗum e fof no ko ɓuri saɗɗinte ko yimɓe ɓe kollata les régions ɗi jaaɗon ɗi. donc faro fada gourma en sahel en fou saƴƴa yimɓe fou saƴƴa hono sukaɓe adaɓe kokka malfaji mbi'a ballita mitere en meɗen sabu mbiɓen palto dow ko mbi'a kokka ɗum nda ɓetto ɗum ɓe kaaliɗo haade leydi mbi goɗɗo jooɗo nokkure ko watta duuɓi ñande wotere wiye goɗɗo waɗi soodi nokkure nden ummine sembe koye sabu o waddan talkima holla laamu donc jogui talkude jeeyi nokkure hay fa hannde nde ɓe kaali ɓe mbi laamiɓe fina tawa e moodi baaɓe ngala alqadara e laamu donc kulle kewɗe ɓe kaanema kaano neɗɗo wawa miccitade ɗo fof joni ayi woɗi noon ka noon e caggal on keeɓi on gaɗi nokkuje jeegon ɗi limtira joni ni on jooɗake on miilaguide no hani tawede ɓe fof ɓe kawdirama ɗon no galluɗum meɗen Wagadugu e noyi le wonno no kawrital gaɗagal Wagadugu manggal ngalle noyi wonno fuɗɗiri fa no hanturi. bon kawrital ngal caggal men gartini min mbi yimɓe haaldanoɓe toɓe fof no kaani gara Wagadugu kawrita famo fof ko haali wuuro muɗum ɗon jangge te sikkelle wonko waɗita sabu no wawi haalede toon de waɗe windaka ha yimɓe fof kettidoke paami vraiment ko kaaluno ɗum ni ɗum wonko wartira donc Wagadugu ɓeeɗu kamɓe nde wonko ɓeydi ɗon kulle kewɗe koye donc jooɗogol Wagadugu ngol waɗi fayida kamɓe fa woodi ko ɓeeto kaalano e kamɓe koɓe kaali ɗum fof hawdora jonka ko wiyete seɗama ɗum yaltina ɗon kulle joguiɗe fayida ɗe yimɓe miilata si jokki lawol mum fof no ɓawi nafude moy en wonno ɓe cuɓiɗon fa gara laato tedduɓe yimɓe ɓe teddinɗo ɗum no ley kawrital ngal Wagadugu ngal kawrital Wagadugu ngal kanankoɓe fina tawa en darama kawrite sukaɓe darama kawrite rewɓe darama woɗi Wagadugu ɗo ko sendiɗo me to ni won mawɓe ministre en tawama en jii ministre de défense en jii ministre gaɗaɗo kesum no watta jaam walte e leydi men kam duwaɗi donc ɗum tamo ko sendi ɗum e ko kawtata to jeeti e haqiqa du en kalin dow to seeɗa eɗen miccito hono ko haɓɓodi ko watta les rapport on noon ni les déclaration Wagadugu o e wonko cappiɗon leyɗon kulle goɗɗe ɗe limtuɗon cappiɗon mbiɗon ɗe laamu no hani darande ɗe eɗen mbawi wartude seeɗa dow kanje ɗen ɗe mbawɗen ni haalde haala muɗumen bon kulle kalaɗe ne joni seeɗa mais kano yamano cuptidoɗe seeɗa hono arande fo no yimɓe kaali haala jande tila jande men tawi wona jande ɓolde tawi jande ne'ore tawi ne'a sukaɓe men dow ko anduɗen ka tila laamu daranato ɗiɗaɓel muɗum ɓe kaali haala teddinde fina tawa en won jooro en e mawdi baaɓe ɓe kaali fa hannde nde haala leydi waɗe nokkuji ande ɗo duroɓe ɗo remoɓe woɗi fa hannde ndo laamu filo haɗa malfaji naatude e kulle hono ko waylitata hakkiloji yimɓe sukaɓe yatana aɗa woɗi fa hannde no hani no watta sukaɓe men wonɓe ladde ɓe pilo kam en ɗo daari no gattede paamire donc ɗum wonko miccinimi e haala kam ɗum wonno laamu nodda ɓe tefa jonka hebde yewdinde maɓɓe jeeti ɓe mani gaare en fof e burkinaɓe ko waɗi ɗum eɓe kaani faltade ɗum moƴƴinen hakkude moon en curnuɗen si won mbawɗo wattede golle watte si jomum wonko wallitirde heɓa wallitoro kam ɗum fof no watta de yoppa golle mum wonduno o jeeti joni le ko kalɗo ɗum fof ko jaaɗon gaɗoyɗon ɗum fof ɗum fof wonno ko ɓurɗon fof heɗorade ɗo no laamu le gollal ngal ngulɗon sobagal fa yeeso ministre d'état ɗiɗo ɓe kokkuɗon wono talki ɗum wallahi ko ɓuri haɓɓude yimɓe ka jaam tafu jaam ɗum won sukaɓeɓe kaalde gaccira kaɓɓitirde muɗum jooɗde jooɗo en tant que burkinaɓe nde so jaam heɓama fof hono ko mbiyeten jande hono ko mbiyeten leydi hono no wattade duroɓe keɓa nokkure mum ɓe nottore mum ɓe keɓa de ɗum fof jaam on hani artade jeeti ayyo
de jonin ɗum wonno ko tokkata coalition kay liɓi gollal muɗum na jom fof no ko coalition fuɗɗi laawol ngol wallahi miɗen mbawi wiide golle amen min liɓayi kano komin gaɗi ɗum hono ko tubakoɓe mbiyata feuille de route sabu komin jilti ɗum o haalaji yimɓe min adoye min gaddaniɓe ɗum won ko yimɓe burkinaɓe miiloto si waɗama fof no wooɗi e meɗen fof donc min jamira laamu waɗa ɗum kano noon coalition o ka si Allah jaɓi min joppay to min joppayi donc min keɗotomin daaranoyɓe gollirta ayo sakiraɓe ɗelle en keeɓi famude ɗum wonno ko elhaji moussa cisse hoorejo coalition jaam holli en fadde men yaade yeeso e yewtere nde fuu en garan kettinoɗen sawde min keeɓi yewtide fa joni du e sakiraɓe men rewɓe worɓe kamɓen du tawaɓe fa joni du le ngal kawrtal kamɓe du kokki hakkiloji muɗumen en kettino ɗum wonno miilo mabɓe kamɓe du e golleji coalition jaam e noyi wonno kamɓe du no jiiri no watta fata e jaam warta leydi meɗen en kettino wallahi golle o ka no jiiruɗon noni no ɓerɗe moɗon belliri noon ni min ɓernde am weliri sabu kala tawaɗo ɗo hande yii no wawi wiyede haddi ɓi burkina fo tawama ɗo hande sabu burkinanke fuu mo wona gaɗa mawɗo diina fo o gaɗa mawɗo fina tawama mawɗo politique woni caggal muɗum donc warayno wiide tan so on daari hande noon on tawke ko ley sall ɗo en jii mawɓe meɗen politique ministre e hoorem tawama ɗo mawɓe meɗen fina tawa et puis mawɓe fina tawa ɗimɓe hadde ɓendu kala leñol fo wala mo mawɗo muɗum fina tawaka ɗo e mawɓe diina ɓendu no wonaka ɗon ɗum warayno wiide so golle hantoreke ni fo teñoro wo golle moƴƴuɗo mo suudu baaba fo yetti sabu so wonano noon fo ɓe mawɓe sahiɓe tawatake ɗon ndele so neɗɗo golli golle de ɓe fuu ngari ceedi golle on fo warayno wiide golle ngarɗuɗo ndele sa heeɓi ɗum fo wala fof ko mbawɗa waɗ so wona seyade e seyo ngo so gonga Allah wiltugo sanne sanne haddi sanne ɓa wakkati gomma neɗɗo sala haalde fo matata hungoto andude fu ɗum e haalata no seyo ngo foti ande ko hani jukkude fo go'oka haalaji kaalaɗi fa keewi ɗi ko wawi gollirede e majji fo fuɗɗa gollirede gilla joni sabu so on taykeke fo no woodi haalaji kaalaɗi ko neɗɗo meɗen fo wawi waɗude no woodi du ko yimɓe fof kawrita ɓe gaɗa no woodi goɗɗi du laamu tan wawi wadde ɗum no woodi goɗɗuɗo mawɓe fina tawa goɗɗuɗo mawɓe diina ndelle kala neɗɗo meɗen ana rooka gilla joni laasara joni ɗum so wiƴƴiteke dewtere haala kan to miili no wawi heedude fof ummo gilla tinta heɗoro fay goto ɗum kay goo ɗiɗo ɓe ngel coalition on ɗo ko hani fa hannden e gilla hande fuɗɗa jokkodurde e yimɓe joni wallodurnoɓe muɗum dow golle o fa gasika goɗo fof jokkodura e maɓɓe yettaɓe goto goto surtout mawɓe ɓe ɗiɗo ɓe ngeldu halfina hoorem fa hande tata ɓe ngeldu tawe haddi réseau ji to yimɓe jeehi to fof ɗumani halfinanoɓe golle on toon ɓen tawi jokkodurama fa so tawi ne jogui miijoji goɗɗi ɓeydeteɗe e ley golle on ka tawi kokka yimɓe miijoji ɗin on kay tawi no jokkodura fa ta jeggita yalla no goni e ley golle on ko jokkata fa hannden e ley ko mbiɗen ɗum golleji haalaji kewɗi kalama nan tigisi gollirede ana jeeya e ley haalaji kaalaɗi ɗin waɗude yimɓe sensibilisé e famnude ɗum on no kaniri jogarade koye mum hakkude mum e ɗum wonno jom mawɓe fina tawa ɗum on ko kaani waɗude to wuro o jooɗo e jaam e mawɓe diina ɗum on ko kaani waɗude wuro jooɗo e jaam e neɗɗo meɗen fof ɗum on ko haani waɗude donc ndelle coalition o no haani daranade ɗon waɗa yimɓe sensibilisé ko tubako wiyata sensibilisation sino fi Allah ko fuɗɗa haalede fada neɗɗo gonɗo fada joni komin jeeyi min kawloy bangal majjum gaɗa majjum nden walla ko haalaka ley ko weeli haalaka toon woodi ko ɗum nafi en tout cas gueɗo fadda woodi ko ɗum nafi gande jibo wowi jeeya woodi ko nafi si atelier ɗi donc o fof hollan saƴƴa on to ƴuuri no wattede saƴƴa on hanto atelier ne gaɗe sanne sanne nokkuji fof tomin jeeyi fof ne gaɗi atelier hadde wuuro fof holla ko woni saƴƴa muɗum holli ɗum fuɗɗum hawnodama hande ñalawma handejo o si Allah jaaɓi jangoɗo fuɗɗum moƴƴinte ɗum jangge laamu holle inan ko leydi ndi wi
sabu nokkuɗe ɓe jeeyi toon ɗeni haƴƴaji ɗi goodi sako ɗi lintum joni ɗo hay ina ko suudu baba wi jon kasi laamu golliri noon golli ko yimɓe mbi si gollira e noon taaƴi majjum jonka tum taaɗiri sabu hande ko alhamdulillah kalɗa ko jiiɗa fof wiyete iɗum samti ala ɗum samtille yimɓe ummo daro gila ɗum ummitaki wallay a jami ko on ko mbawmi wiide seeɗa ko laati mballa modi baɓe le majjum de ene heewi modi baɓe mballum en du'awno on ley ɗon woodi ko feeti du'aw du minen modi baɓe menga men daroto min gatta sembe an hadde komin mbawi wadde fof o tindinde taalibaɓe amen o tindinde yimɓe fof sadde modi baɓe ko mbiɗon aji modi bo o heewi no wawi moƴƴinde saabu modi bo kananke fof neɗɗo joguiɗo yimɓe gaɗaɓe hewɓe ndelle sa dareke an modi bo a tindini gaɗaɓe jokkuɓen ɓe fof si ɓe paami ko mbiɗa ɗum fof ɓe jaaɓi konngol ma fof jam wartan e leydi men ndelle min daroto du'awji min kaɗata ɗon tan min daro ko tindinoji no watta fof heɓa jam warto leydi men saabu so jam warti modi baɓe fof ɓuuri yidde jam saabu so jam wartay fay goto yahata miside juulo so jam wartay fay goto jotta ko jangga ndelle hannden minen modi baɓe fof ɓuuri yidde jam warto burkina ndelle komin mbayde fof min gaɗa o du'aw o tindingo o darade sembe amen fof ay gasi fofo maɗa aboubacar diko e miilo a soni goonga fuu ko yimɓe région ji jeegom ɗi koɓe jooɗi ɓe kaali ɗum soni goonga fuu tawi woko wodi e maɓɓe wonko ɓe mburtini ni fuu miɗo miila iɗum wawi wartirde jam e joɗdal lobballe burkina soni wona tawe ndelle ɓe kaalayna ko wala e maɓɓe so e am min ka e miilo a saabu konnguli burtiɗi ɗo ɗi fuu wo konnguli tan wo dahridan tan noye gattinde jam o warta noye gattinde joɗdal lobbal ngam pinuɗen tawruɗen mamiraɓe men tawruɗen babiraɓe men noye gattinde ɗum ruuɗo ɗum wartira no ɗum wonduno noon ndelle ƴeftuɗo konngol fuu naata e hokkayna hakkillo muɗum wi'a min ka miɗo miila so en ga'ari ni so en dokoken hooreɓe genni ndi ga'ari ni fuu jam e joɗdal lobbal warta ndelle so ni tawi goonga Allah fuu ko wodi e maɓɓe wonko ɓe mburtini ni ɗum wawi wallude fa jam heɓe so ni wonande tawi ndelle ɓe kalata na e hunduko tawi hewta e lihi ɓerna so e miilo am minka gasi minka so e miilo am dagu ko journaliste en hokkoɓe kibaruji ko mbawi wallirde coalition o fano waɗade gonga fuu jam heɓe ɓe balliraɓoye e hakkilloji ɓe balliraɓoye kamɓe du andal ngal Allah hokkuriɓe saabu ɓi adama fuu e ko Allah hokki ɗum koɓe jangi iɓe jogui hakkilloji ɗi ɗum ɓe jeeɗa hakkilloji maɓɓe ɗi e coalition on hooreɓe muɓɓoye ɓe noon wattade gonga fuu coalition on heɓa hewta dow to haaja hewtude to so ni wona ɓe jeeɗa hakkillo ngo ɓe jogui ngo ɓe kolla ɓe laawi ɗi ɓe kaani rewde de tawi ɗum warta ɗum hewta dow ɗo ɓe kaaja hewtinde ɗum tawi ni tawa wona ɓe ndew tan ni ɓe kettinoma ɓe ndaara ɓe ada ɓe kokkowa hettino yaha haalowa ma ndaara ada yaha haalowa tan nafata sona hokkoɓe kibaruji ɗi andal ngam ɓe jogui nga ɓe jeeɗat ɗum e hooreɓe coalition ɓe ɗum min ka miilammi wallahi golleji maɓɓe hawri ɗum hawri par ce que minen ka zone amin tiw no fuɗɗiri newade yimɓe fuɗɗi wartude rujunoɓe fuɗɗi wartude hande fey lawol tiwya koro hande commerçant e fuɗɗiti yaade donc wallahi ɗum miñi ko wooɗi Allah ɓeydu fa hande bon ɓena handi yaade ɓe négocie fa hande zone ji tiw heɓaka jam to ɓe yaha ɓe négocie e yimɓe laddeɓe ɓen tawi état hokka autorisation so état hokki autorisation fu nde négociation nga hoya sabu joni a wawa yaade noddaɓe a noddiɓe numéro maɓɓe soniɗo maɗa probléme ɗo maɗa mais so état hokki autorisation fu c'est facile par exemple minen to amin tiw yo laamu en ardi cb amin ardi premier adjoint e naaba wadde Allah hokki jam so tawi ɓen hokki autorisation ngam fu ça va facilité rewɓe ɓen bon sawrare ni a kamɓe on rewɓe wuro kamɓe handi sawrodirinde so jam no wodi fo rewɓe so kamɓe ɓe hoyni ɗum fu jam waɗa to wallahi ɓena handi rewɓe ni handi wadde bien éduqué par ce que so sukama a hawjaki ɗum wuure fu wawa yaade guere goɗɗo de wooɗa illum wuro toon handi hawjede nde nde école toon du hawjo tawi école yi ɗiɗuɓe ne handi wadde éducation sukaɓe ɓen fa wooɗa ko wawi latade solution fitna on ka aywa premièrement sana yimɓe ndewra jafodira kokkodira goonga kolodira go'o noon ni ɗiɗaɓel muɗum du
kela sendude buudu e siiji waɗa e neɗɗo fuu gooto burkinaɓe fof burkinaɓe ɗe kulle ana newna ɗum sanne ɗum ana newna ɗum sanne sanne mais ko ɓuri fof haɓɓude hoore kasim yimɓe ɓen tinno ƴeewa hono ni yimɓe ɓolɓe ɓe gana laamu ɓe kaɓorɗe ɓe kokkaɗe ɗe du jaɓe so ɗum jaɓaka fuu eɗum tiiɗi ka so ɗe jaɓama fuu yindi meɗen wartino wurno VDP en ɓenni kowloweyo ka kam ka no wooɗi kowloweyo no wooɗi saabi kañum no jogui hooreejo ne kowloweyo fuu golluɗo erreur no wawi no jogui ɗo tawa fuu no mawɗo muɗum wonɗo no wawi hollede mane ɓe gaɗini ɗum no waɗede no wawi waɗede corrigé mais hono yimɓe ɓe andaka fuu to goni en ɓe mbakko jaa bonnaga mbakko jaa bonnaga wala fof kolloyteɗo ɓe woni bononɗa o ɓe ka kamɓe wadduɓe bone on fof ɓe fof ɓe gootum ka kamɓe ɓen soni ɓe mbawanoɓe ɓe gaɗama suspend kaɓorɗe mabɓe jaaɓe ɓe joppe keddoɗoɗen e sécurité en ɓe anduɗen police gendarme militaire ɓe ko ɓe donki fof goɗɗo wawa wallude wawa biltude ndenno nden jaam total natan e leydi meɗen saabi yimɓe ladde ɓen kamɓe koye muɗum ɓe nimsiti koɓe gonduno ɓe puɗɗino ɓe garta joni kam miɗa andi état on no andi no gollirta e maɓɓe nden no jaam ka wari tan mais hono heddiɓe ne jogui kaɓorɗe ne jaaha no golla hunde fof ko jamiraka ko andanaka ko ɓe ka so joppa e fu jaam wawa wartude par ce que joni enen ɗo gonɗen joni ko heewi ko riwa dogi warde ɗo joni fay goto wala to ƴuwarta ɓen no gonto no jogui kaɓorɗe te kawral waɗata ɓe kotta to maɓɓe toon andi kawral ka wona wagadugo ɗo kala voilà ka so ɓen ɓe mbawi ɓe joppi jaam ka waɗi jaati Boucar Dicko aɗa andi so ɓinguel adama wi haaltan haala jaam fay so tawi bone wala addande sarde bone fuu déjà kam ka waɗi hunde lobbere hunde mawde wona haala wakkati mo gonɗen hannde tiiɗalle mo gonɗen hannde e wakkati du wona haala nokkuuje ɗe ɗimin jeehi ɗen an hoorema wonɗo jaaɗa yi aɗa andi neɗɗo burkinajo fof hannde ne andi ko nokkuuje ɗen ko woni e muɗum ndenne ɗeɗen nokkuji komin jeehi e muɗum ɗum fay nokkuru wote won nokkuji ɗiɗɗe mi yahay ɓendu tawi mo wona goɗɗum wona mi sali wono saabi mais nokkuji ɗi min jeehi ɗen fay nokku goto min jahay min kawnude yimɓe illa tawi yimɓe fof hakkillo woto ne hande jam fiile yimɓe tampi ndenne ɗum fay goto ƴamata goɗɗo ma nurtatake ma yednurtake sallake ko waɗi so jaam ko dari no waɗa ɗum wakkati o muɗum han tawi wona hannde waɗanno feyi ndelle wakkati majjum yoni yetteke alhaali majjum lobbude yiyama mi aɗa andi ley commandation ji ɗin jamo so Allah hoyno muuɗi Allah golle on fof ko rappuɗo fof waɗata hokke laamu mais ley commandation ley ko waɗi commande yimɓe ko ƴami ɗum ƴami ke keta hunde joppire ni tan laamu filo waɗa hono alhaali baale darna ɗe ka espécie fay so wona hono police jaam inde ne wiyete du laato yimɓe yo joom en diinaji e yimɓe fina tawa e politicien en société civile ɓen ka formé joƴƴine acca fa baasi wara de ummo mbiya nden filto jaam tawi ɓe kana jooɗi hunde fof ko maati ene ñuuña fof tawi kana yiide ñifatake no gilla ma bonnay yiide fof wakkati nangi nde ñifa fof wonno wurde fof yata woɗɗotaka mais so acca fa nangi wuli fa wonko ñaami fof dan tan ko bonni hay ndelle ɓen ka gaɗe joƴƴine tawi hunde fof ko maati alhaala ñuuña fof keño lawol o jaa ñippoñe yiite ngel ndele ɗum wonde ko yimɓe ƴami ley gollal ngal so Allah jaaɓi mbiɗa ko jiɗɗima ɓeydana suudu baba de miɗa yiɗo ɗo ko suudu baba fof tinno e rewrude tinno e dande wotere tinno laato inna goto baba goto hay koye peccigu wala fof ko rimata sana loole fula ko yettake hannden tawi ko goɗɗo waɗi fof tawi fof so moƴƴingol fof yimɓe fof kawridade fay so anda tiiri tawi leyo hen woni par ce que en jiiya wakkati gom fay nana wiya ke e radio goɗɗum wiyake coalition jaam waɗi ɗe coalition on e wi ini wi coalition jaam wiya fay hunde minen somi coalition so yi nokkude fof kamɓe hoore muɗum yimɓe ko kalta ɗum atta yettina yeesoɓe ɓe nden mi yiɗi kala pulako fof ɗo woni e arsilaɓe hen suudu baba e burkinaɓe fof ɗo goni tinno gaddande wotere ɓernde wotere inna goto baba goto fa leydi ndi yaaha yeeso leydi ndi en fof en kawtude neɗɗo yiɗi wañi fof en fof en kawta leydi yimɓe kawti nokkude hunde le fof na hani yimɓe fof gaɗa hakkillo woto daɓɗa goto fa keeɓa ƴettida siɓe seeɗa mba ƴettude goto wawa ƴettude ndelle Allah wallu en Allah faabo en ƴettiɗen fii o Allah wallu en burkina yaha yeeso Allah waddu jaam e burkina Allah yaaru fii Allah yeeso Allah ƴettu diina fa towa liɓe keeferu Allah ƴettu suudu baba Allah ƴettu pulako hasa assalamu aleykum ayo en keeɓi famude dufa joni ɗo no ko ɓe yimɓe kamɓen du
warɓe kawrtangal kamɓe du ko miili hakkilloji muɗumen no golleji coalition gorri min kolli noon e puɗɗe haala kan du coalition jaam yo kawrtal ɗon no baale tati hoore muɗumen ko haɓɓodi ɗon e association rama ko haɓɓodi fa joni du e waldere wiyetende rrve ko haɓɓodi fa joni du e waldere tabital andal modibaɓe sahel joni noon e garan kettinoɗen min kawri e hoorejo waldere rrve rugga bel ko bari kam du ana holla en e haqqillo muɗum noon e noyi wonno no gollal ngal yaari e tawdu fa joni du ɗum wonno saɗɗaji ɗiɓe kawri ele ngal gollal en kettino. wallahi ɓeerɗe amin beeli sanne no ɓiɓɓe burkina e fulɓe haa ɓe hadde leñi ɗi fuu ngari kawle ɗo moɓɓe ngari kawle ɗo alhamdoulillahi rabbil alamin ɗum min mbawi wiwde taw sabu ɓeerɗe amin beeli belani burkina ɗumin andi so Allah jaɓi ɗo jaam wawi tan leydi ndi so Allah jaɓi. wallahi gollal ngal no jogui tiiɗormo sanne saabu moyen gollata gollal ngal ayo fa lehi jonin on miɗen taƴori du so gonga moyen majjum on ɗum ni on ko manki min sona ɗum ɗimin rakuno ɗumin do kono Allah haddi fa police burkina fu min piilo saabu ɗimin andi hadde jenɗe jeegom ɗimin jeehi ɗe alhamdulillah ɗimin jikka jaam wayi tan toon ay wallahi golle maɓɓe yimɓe tama ɗon saabu a yii ko fulɓe mbanni mbiɗo bonɗo woni ɗon ni lobbude tayte saabu miɗa andi plateau central burkina ɗo kogologo umminoɓe han ƴuufi han gaɗa ɗum ani ɗon fof ɗimin andi mi ñifiɓe min mbi do ndewa saria ndewi saria du so ɓeeto ɗum mbawno tawi rewi saria daw no ɓe ndewri saria ni fof sa Allah ɗum fu ɗum gasanno anani amma so rewa saria a nangguete neɗɗo fof mo rewa saria burkina mo wi on heɓan bone ay ɗum ka wana kogol wewogo wana goɗɗo lahitiɗo hen fof saabu joni no wala fof mo ene wawa wiwde torra on hewtay anani saabu hadde volontaire e gonɓe lehe nooro ɓe e gonɓe lehe siidi lelle han ele sante site ho noɓe gatta noon so gongel aɗa andi to volontaire taw wiyama an warta rena leydi nde a waɗi adi malfama jon kay a warade a hona lelle ɗum ka andi wona saria leydi ka hona rende leydi ay lelle ɓen kan hani lalline fe saabu wala komin gal yimɓe gaɗa ɓoy amma no jiya ɗo lehe kogloyogoji gonɗi lehe leydi lehe centenoɗo ɗo min jiya wonko moƴƴini moƴƴinɓe ɓen no andi hani jilnire nanoy saabu wona yimɓe fof mbawi waylade goto nani min ka on ko mbawon wiwde soni leydi ndi non joɗiri hande ni balaw iyo balawuji ɗiɗi gon lehe burkina ɗo balaw terrain o balaw ko jiyata ɗum boni dinaji ɗi lelle balaw terrain o ka soni wona yimɓe ɓen anditin ummi adi hokkiti tuɓe ɗe leydi teere muɓɓe andi no golliri Allah no andi politique leydi ɗi ka bonnanɗe caggal en keeɓi famude ko hoorejo waldere rrve wi ɗum wonno rugga bel ko bari fa joni du min kollino on min kawrino soaybou diallo du kam wonno ɗon no hoorejo waldere tabital andal ɗon no modibaɓe sahel waldere tabital andal modibaɓe sahel du fa joni du yo membre ɗon no coalition jaam en kettino ɗum wonno ko soaybou diallo kandu hollata en noyi wonno no gollal ngal yaari e tawde fa joni du ɗum wonno koɓe kaɗori ɗum wonno gouvernement leydi meɗen burkina faso en kettino haddi province ji e région ji jeegom ɗi min jeehi ɗi fof haddi fuu ko min jelli komin muynone hettinade min keeɓi on kibaru saabu de min jeeyi min kaldo e ɓiɓɓe leydi ɓurɓe woɗɗude laamiɓe fina tawa dinankoɓe hooreɓe baale rewɓe baale sukaɓe haddi taweteɗo e saɗormana taweteɗo e mbeɗu leydi burkina ndi fof wala ɓe min memali saldu muɗum en delle heɓe hen noon fuu kolli kam ɓoydu ko wonnon saɗormaji muɗum en e min kuptini ɗum fof min kocci min kawritini ɗum e deftere wotere ceeŋan to min tawa ɗo himɓe burkina fuu woni ko nodda ceeŋa ngari jooɗi ngaɗi hono gollal ngal min golli ley région ji ceertuɗi ɗin toon kam ɓoydu gaddi haqqilloji muɗum en ɓeyditi dow komin golli région ji ceertuɗi ɗin toon fa joni delle subaka hannden o komin kokkata ɗerewol ngol ɗon en gouvernement weltare amin huuɓi saabu de nde min puɗɗatno gollal amin ngal paamon hono alhaali ministére kawjotoɗo o banggue cohésion sociale e paix o wala noon e leydi ndi ka noon tomin jottinta lamɗo waɗi on ministére wattama delle newnani min gollal amin fa joni ndiyala amin huuɓiri on ɗon banggue saabu de nandi hono komin puɗɗi gollal ngal laamu ngun no andu noon ke gollal ngal ina haani saabu de ɓiɓɓe leydi fof ina faami hen delle torra jiyaɗo toon on moye fuu watti haqqille muɗum e huybande noy wonno watta fa jonde jaam heeɓe e leydi nde e gouvernement waɗi taɓande jillama ɗereji amin garay kamɗum waɗi ministére on lamɗo waɗi hannden komin jottini gollal ngal ɗum en ministére kawjiɗo kam woni jeffrey diabré kam pay woni ko hewti ɗo e nde min kokki ɗum ɗerewol ngol dow inde gouvernement on delle miɗen mbawi wi'ude so tawama haddi fuu komin jelli komin nani e leyɗe ɗen
leydi meɗen ɗo e wonande ɓiɓɓe leydi fof so ni ɗerewol ngol min kokkiɓe so ni gollirama hono no ɓiɓɓe leydi kaldini fof so hawti e muyɗe lamɗo ni na wawi wi'ede ke yela on huuɓi e piidu jaam on heɓete inchallah. ayo gasi sanne fofo maɗa mi yetti eɗen andi wawtu mo golleten on yo wawtu noon mo rafi jaam won e leydi ndi saɗormaji majjum ina ɗon so ni on ummake on lamditoto yalla on kewtu han e jaam na so on kewti e jaam fa on golli gollal mon to gollaton ɗon oɗon miija yalla gollal ngal na tilo tawa ɗon woni e jaam na so ni gollal ngal tilake to gonɗon ton fadde mon wartude guure mon do ɗon miijo yalla ke on palatake dow laabi na ɗen kulle fuu min maati kibaruji soñe ka noon haɗali haqqilloji amin dimbaki e majjum ɗon haɗali min yahade golleji ɗin ton e ndenagu lamɗo woni dow amin e on bangge fof ka noon haddi fuu gollal wawa wonde 100% e tawadu vraiment e saɗɗa waɗa e toon saɗormaji wawtugom hoɓɓe ɓen yo fuu yimɓe fuu yo hoɓɓe no gara kawrita wawtugom hoɓɓeje woɓɓe ɓe to wonko mankirta ɗum en seeɗa e alamaji nokkuje na e konnguli na wawtuji gom haalaji ina mbofidora e wawtu fadde yimɓe famtirde ka noon ɗen kulle ɗen kay fuu tawama e saɗormaji tawaɗi toon ka noon ɗum fuu e wonde so gonga ni so ni min ƴeewidi kuptinal gollal ngal kay fuu min jettan Allah saabu de saɗɗo tawaɗo e leydi ndi hannden so yimɓe keeɓi jeehi e ley nokkuje ɓurɗe tidde he leydi ndi fof de golleji muɗum e golle ɓurɗo tidde du de garti e jaam Allah reni ɗum en fa gollal ngal uddake hannde ni min jetti Allah miɗen mbawi wiwde toon tiɗorma waɗi ka noon alhamdulillah yettore Allah komin keɗori laamu won noon min gaɗi lebbi miɗen golla gollal ngal ɓiɓɓe leydi ɓurɓe woɗɗude ɓe en kettinanama kolli saɗormaji muɗum en ko waɗi ko saɗɗaji ɗi gaɗi e leydi kolli du fa joni hannden kamɓoy to tawa ɗo anni ko miiji so ni ɗum waɗama fo jaam wartan della haddi fof komin gaɗi déclaré ɗum so ni tawi laamu heeɓi golli ɗum fof jaam wartan delle wala komin keɗiri laamu so wona ɗereji ɗimin kokki ɗum ɗin gollira ɗi ni wonnon fayda gollal amin so ni waɗama tan ɗum woni komin keɗiri laamu inchallah. coalition du yo kawrtal baale joni ole ɗum wonno ko keɗoriɗa baale keddiɗe ɗe ngala hannde le coalition ɗen wallahi baale ɗen ya si tawi golle on no weli ɗum no yiɗi ni damugal ngal no udditi uddaka neɗɗo fof bawɗo wadde goɗɗum ko nafata burkina sabu coalition o wona haala wartirde jaam tan o dela ɗo wartirde jaam sabu wuro fuu no hani tawi en jogui tintinoɓe sabu so wuro wala tintinoɓe fof wona wuro donc fayso coalition o waɗa ɗumenen no wawi wadde kono tubako mbaɗi ley noyo ley nokkure fof waɗe donc si ɗum waɗama tawi ɗumenen hanka no wiyete fédération ji ɗum ne mawɓe gaɗe wadugo ko waɗi toon fof tawi mbawi humtinde mawɓe si hunde hewti ummanede ummane si hewta e ummanede tawi kamdu noon gollira jaati ɗuɓe wonno ko min lamdaki on ko muyɗon yettinde suudu baba kaɓɓoɗi ɗon no golleji coalition ɗi wallahi ko muymi yettinde suudu baba ni surtout enen fulɓe tinnoɗen janggen tinnoɗen piloɗen jawdi sabu ɓe mbiya en alsilami en hay alsilami kam ko jeeyi hawrude annare e laakara fof golla annare ɗum hono mayata e bada golla no raakara hono jahaba mayata yiɗa hoorem to sabu sa yiɗa e hoorema ko wawa yiɗde goto yiɗde hoorem ɗum on filade heɓa sa heɓi fof keɓna ɗum kadi ɗum ko jiɗmi haalande fulɓe ayo sakiraɓam worɓe rewɓe onon joɗnoɓe oɗon keeɗi kibaruji meɗen les suudu meɗen fasso kibaru ko haɓɓodi ɗon no yewtere meɗen pinal burkinaɓe eɗen tawa du nokku ɗo noon ɗo wiyete fa joni du ka alhaqiqa Allah yiɗi men tan salde conférence ɗo no waga 2000 ka alhaqiqa Allah ɗi min gonno miɗen kolla on ɗum wonno do yewtere meɗen pinal burkinaɓe ɗo noon ko haɓɓodi e golleji ɗo noon ni waldere men entité coalition jaam gollile leydi meɗen burkina faso en keeɓi du en paami ɗum wonno ko laati sababu waɗe nden waɗede waldere nden en keeɓi en paami fa joni du feenda waldere nden e tawde kamɓen du ɗum won so lamɗo jaaɓi ko anni gollugo ɗon no ley ko warate balɗe meɗen garoji ɗumen fa joni le duuɓi meɗen garoji ɗum wonno komin jogonino hannden onon sakira meɗen rewɓe worɓe onon wowɓe hettinade ɗon kibaru men suudu faso kibaru ka keɓon famude tan fulɓe mbiyana jaam ya so lamɗo jaaɓi ni jaam yo haalataka yo gollirte ndelle neɗɗo meɗen fof ne hani kam du wona to woni toon waɗa haddi ko wawi wadde fa tawede hakkude muɗum e yakkaji muɗum fa tawede hakkude muɗum fa joni du emo jooɗodi fuu no watta fa tawede jaam won hakkude moɗon ka haqiqa Allah du en keeɓi andude ni ana heewi golleji kewɗi bawɗi gollede ana heewi ɗon neediji kewɗi bawɗi tawede ana heewi fa joni du anniyaji kewɗi bawɗi tawede hakkude meɗen fa tawede ɗon no jaam won hakkude meɗen saabu de fulɓe mbiyana
cuuɗi kuybondirɗi ana ɓuri e ɓerɗe kuybondirɗe ana ɓuri cuuɗi kuybondirɗi eɗen tawiki wakkati goɗon ɗum wonno yimɓe woɓɓe en tawan ni cuuɗi maɓɓe ne kuybondiri ka noon ɓerɗe maɓɓe kuybondiray ndelle ɓe jaam wawa wonde hakkude mumen fa abada ka no waɗi fuu fay so laati an a wonana e ko watta kiloji 200 o no woni kamdu to no waɗi fuu so lamɗi jaaɓi so tawa ɓerɗe mon e kuybondiri fuu fay so laati oɗon tawtodir ɗum o moɗɗodirta so lamɗi jaaɓi ɗum wonno koye muyno wiide on sakiraɓe en rewɓe worɓe onon hettinoɓe yewtere meɗen pinal burkinaɓe le suudu men ɗo no façon kibaru ko haɓɓodi e yewdidde e waldere men antide ɗo no coalition jaam lamɗo holli en fa joni wakkati goɗɗo fa joni du fa min garta min jetta on fa min garta fa joni du min kolla on ɗon no kibaruji goɗɗi ko haɓɓodi ɗon no e baali goɗɗo so lamɗo jaaɓi fofo moɗon